musidɗo meɗen Moussa Koulibaly e musidɗo meɗen kanaɗo joni hen Sadio ono Moussa Camara musidɗo men Abou Komi onon fof on calminama on juurama eyyi gonɗen koye lawol eɗen jiiɗi yaade waɗoyde dille pour ko watte Mauritanie ko eɗen teski gila feete hen nde panda hande kono aboye duuɗi capanɗe jeegom pawɗi en keɓani haqqe men e nder leydi he e Allah waɗi hikka dental waɗi ha en mbawi yitodirde e koye men ha en gandi nafoore men e kadi laamu hepti joɗima hen joni noon la fudde daroɗen kadi oɗo message min ɓurmi yidde huccinde ɗum koye onon sukaɓe wonɓe ɗo e Philadelphia onon sukaɓe gande e pulaari ni so doole ndenki yo doole keɓɓo saabu minen min gondunoɗo koye ceerno Amadou Ware min gondunoɗo koye Ibrahima Dia en min gondunoɗo koye gandanɗa hoorema mawɓe amin wadɓe e hande ko minen keftuno gal ɗo daro galgal ko ɓe jesdi min min gaariya hande emin ñaaji onoon sukaɓe ɓe gaare keɓte jokkuɗon ballon en ballodiren min jogui chance ko ɓuuri hewde e mannanɗo ene janggui ene mbawi wondude amene ene mbawi winde faray minen min galano ngal ɗon humpere emin jaɗana so min jogino humpere hande ko hawde wawde haalde arrade e onon sukaɓe wonɓe ɗo ɓe tinnoɗen daroɗen en galaɗo haal pular en galaɗo soninke en galaɗo jolgo en galaɗo parti ɗum joguiɗen ko yimɓe ɗanniɓe wonɓe gandanɗa hoorema caggal leydi